assalamu alaikum bandiraɓe julɓe tedduɓe ene wayno hannde kikiɗo machallah ɓalli ɗi puɗɗima wulte sibo hannde sa yi Samba no daroriɗi anda tan to wonɗo hannde kam hayso sippiraka ɓanndu ni wuuri hayso sippiraka o way kono pekkiloɗo teya biyani Samba hannde holko tinata e hoorema a suwa yiide haydara inchallahu rabbi ɗum ko lasma tan woni ɗo komin gaddi ko heƴeɗen mbir futanaje inchallahu rabbi Samba min hunde no hawimi hannde no gadduɗon ni hannde télé o wonno koye digade télé o yinno ko yaade ndam rek so allahu lamɗo jaaɓi ndam rek inchallahu allah okki rek ndam min gaddirani goɗɗum min gaddirani violence min gaddirani haare min gaddirani haydara glace min gaddari ha timma mais kalne abbinne pip nden galneto komin liggi ko ala min Ifra cameraman Ifra cameraman aɗa andi min hawi kam e hunde nde wiyeno ko Bamba ala caggal Bamba ala kureji Bamba ala walidiɓe Bamba ala yaadiɓe kono hannde la ɗum ala Bamba ko addi ɗo hannde ko Bamba addi ko min cikkanon ko sénégalais hoore mo ɗuggiti ɗum ne holto guiɗɗon ɗum onon non koye dokke Allah ko Allah hokki amen ɗum machallah ko Allah hokki amen ɗum on cuwa yiide haydara ɗum ko lasma grand frère wadde ko lasma woni ɗo lasma woni ɗo mbeɗa salmina Gouygui Keur Massar Gouygui 2 o yiɗino arde combat o mais waɗi duwa o so arina ma goɗɗum yiye mais so on jaa lasma woni ɗo so ɓuura so allahu lamɗo jaaɓi komin liggi ko wona pour oɗo manda ko omo sen manda wona pour kanko komin gari ko wona pour makko si allahu lamɗo jaaɓi a joyi guite ma ƴeewa rek lusi kanam rawol bët ceɗɗo wi lusi kanam rawle bët kono min aɗa koni hoore ka kanko o wino kala majƴe an majjango yitere yiyita joomum ngu fof koye makko ruttitto so Allah jaaɓi ko juumɗo aɗa hooli hoorema way non minen Allah min gondi en lelaɗo makko e jignaɓe amen combat o noon Ibra min ƴetti ɗum o combat ko sérieux min ƴetti ɗum kala miijiɗa e aduna min jottima toon so allahu lamɗo jaaɓi Allah woni okkuro ndam o mamin ñaagui Allah min naata bisimillah min jalta hen alhamdulillah ndam rek inchallah ndam rek grand wadde noon Ifra cameraman ndam rek ko ndam rek yiyete wadde ha ɓooye dans 5 walla 10 minutes inchallahu taala min dañen ko laaɓen ceer aca à tout à l'heure inchallah julɓe tedduɓe Allah jarama on jarama on beltanama so Allah ko ɗum ɗo woni pular ko ɗum tigui fulɓe ganduno ko ɗum kadi wonno culture pular ɗum kadi wonno jondam pular ko ɗum kadi wonno Fouta men hanki wadde noon hannde ko weltare
ko weltare wodan nen hande tawtuɗo hen rewɓe yontaɓe waɓe ni rewɓe yoɓɓe wande waɓe ni kono kadi rewɓe kadi yontaɓe e nder yontumu machallah sibbu debbo ne yonte taw yontaka yontumu walla yontaka to foti yontede ɗo kono ɓeɗo sa yiiɓe aɗa andi kadi koɓe yoɓɓe koɓe yontaɓe ko rewɓe fulɓe ko fulɓe kadi fullaɓe lamɗam lammi taw haɗani machallah Allah jarama on jarama holko jittinɗa oɗo kikiɗe hande machallah sona weltade ñalamo min belti e siidi machallah ko moƴƴo ko bandiraɗo gorko moƴƴo kadi minen beltinimo ha moƴƴi minen mbaɗ kadi yallah yettin fanare nde o ko men kadi naftorade ɗum machallah Allah jarama an hande holko tinɗa e kikiɗe Djibba Faty Sall o hande wallahi sona weltade sir komin ɓiɓɓe yum banam gorko moƴƴo woni ɗo weltade hen tan weltade ɓerɗo men nde hande ɓuuɓi sanne machallah an banam debbo hande o nde gummiɗa galle ma hande mboɗo sikki tan balɗe ɗiɗi nani ko ɗo mbalɗa ɗo ñalluɗa hande o an kikiɗe Djibba Faty Sall o e Djibba Faty Sall no ƴiggitiri hande pular ni an holko tinɗa e nder ma hal kadi nde ko holko jiiɗa kadi hande e nder fulɓe hande kadi sona weltare tan ala komin mbawi wiide sona weltade e ñalawma siidi Mariame Ndiaye min mbiyata walla mbiya Djibba Faty Sall weltade tan siidi ko moƴƴo min siidi banam gorko moƴƴo jiɗɗomi korsinɗomi anani e oɗo compléte ɓornimi kanko hettinimi ɗum min wima eyyi ɗum noon jibbina hande oɗo ñalawma wallahi hande oɗo ñalawma machallah wallahi Allah jarama on beltanama ko ɗum tigui wonno kulti pular ko ɗum kadi wonno pulaku ko ni kadi pular wurduno yo tan ɗum no wayi yodde ni kono noon joom Sall jarama sapeur wallahi jarama sapeur jarama police kono jarama Sénégal jarama Fouta Toro ɓiɓe Fouta Toro calminama on juurama jarama Fouta wallahi jarama Fouta Toro ko ni tigi woni pular bandiraɓe julɓe tedduɓe en gari ɗo e Lamba Ka machallah ha joni ko hen gonɗen o kikiɗe wonta yejjidede hande e nder culture pular o kikiɗe kadi wonta yejjidede hande e nder men hande en tawi ɗo bamen Baba Samba Maloum machallah min nandema Baba hande holko jiiɗa hande oɗo kikiɗe machallah o kikiɗe omo gari de tatan ko gonga kikiɗo omo gari maw garo hande eɗen jakori tan ma Allah fewnu foof eyyi kala ko kulɗen hen ma Allah ittan men ɗum ma Allah fewnan men ha feewa hande saɗa haalano Djibba Faty Sall hande kanko jegguiɗo pular hande kanko ƴettuɗo ko gaccu noon hanki onon mawɓe onon tawtanoɓe hanki ɓe tawtata kadi hande amin ñaago Allah tawtoɗon mbawa janggo inchallahu taala Allah mbawi ko ɓuuri ɗum hande holko mbiyata guelɗo cukalel hande wallahi ummimi koɗo wiite Tivaouane de ɗon jeeyami ɗon mawnumi ko ɗon jeeyami fofam ko ɗon kono mbeɗa ñaagui Allah kam ko cohluɗen ko yo Allah waɗan en ɗum yo Allah rokku en woni ya barke Cheikh Tidiane tema Allah rokku men woni Baba Allah jarama ndaare rewɓe pular nani rewɓe fulɓe fullaɓe lamɗam nani rewɓe pular nani jeɗo bakko kala wullutan an holmbir garɗa sala nder ko wino ko waɗi eyyi woni tigui an kalɗa kiiɗe hande ñun sala nder lañu wax ayo eyo pular ɗe gorgol men hono Aissa Diallo machallah hande Aissa Diallo onon jooɗiɓe ɗo hen onon halpureɓe onon rewɓe halpureɓe hande holno jiruɗa hande kikiɗe mono oɗo machallah sona weltade jibbana wurtini pulago o weltini enɗam o weltini diwane fof machallah weltade tan han feewi hande holko mbaɗa wiide hande Djibba Faty Sall hande saɗa haalanno kanko hande génération makko holko poti ñembude makko holko poɗɗa wiide sona wiidemo yo jokku golle ɗo yaɓu ɗon ha tiiɗ gam darnade pulago darnade enɗam makko yo yaɓu hen ha tiiɗ ɗum min mbitamo yo jokku golle minen mbaɗa duwaw minen ñaguinimo kanko andi ko yiɗen hoore makko yo Allah waɗanmo ɗum Allah jarama Seydi Diallo a weltanama salminama juurama gorgol mbaɗɗa jaam yallema alhamdulillah mi salmini moon min mbiyetemi Kadia Sène
alhamdulillahi rabbil alamin caggal jettiɗen Allah juɗɗen nela sallallahu alaihi wasallam mi yettata Allah mi yetta jibinaɓam kono mi yetta jibba Faty Sall ɓuuri andirede Sidy Sall yummiraɓe ɓen jiiɗi yummi gote baaba kono ko moƴƴo machallah ko addi ko ɗo kadi ni min ñaagui Allah yo Allah pour wadde ɗum duuɓi limtinɗi sababu ko moƴƴo ko jiɗɗo bandiguen ko teddini enɗam makko machallah minen ñaaganima judde balɗe e moƴƴinde battane inchallah ko yeeso lawol kala mo yiiɗo ɗen e ñantude kala jiiɗo ɗen e ñantude kam ene anndi ko rewɓe pular jogui ɗo ene anndi kadi lewɓe haalpulareɓe jooɗi ɗo ɗum holko tinta e nder ma an hannde noon mbeɗa welti ene feewi sababu no mi yi enɗamam machallah te mi yi pulagu ɗum noon wadde mbawami tan hannde ko weltade e département Podor e commune Ndiaye en Pendaw machallah waɗi ala dawme inchallah ñalawma kadi ñanta ma sinke yooɗo ande kadi hannde ko ñalawma haalpular ñalawma pulagu inchallah mi jarama Allah jarama so wiyama hanki lambaji men nden ko ñalawma mbaɗatno kono lambaji men hannde ko jamma mbaɗata joni kono jibba Faty Sall artiri lamba to wonno ɗo lamba nden wonno ko kikiɗe gasa futuro kono lambaji sukaɓe hannde fuɗɗoto ko 3 heures du matin anande faye 4 heures 5 heures du matin an holko mbiɗa ɗum ɗon nden an assalamu aleykum mi salminima indema yettode ma ko weltare tan e jibba Faty ko minguel amen moƴƴel addiɗo kadi culture ganduɗa yimɓe fof ko ɗum jiɗno culture Fouta ko lamba kikiɗe kadi machallah minen belti hen no fewi yo Allah jaggaranɓe hen minen belti e ñalawma yo Allah timmin ɗum jarama Allah jarama sikki ala kono halforreɓe sikki ala pular nani sikki ala kadi pulagu nani machallah an gorgol jaam ñalli ñalle jaam mi salmini goto fof inimo yettode mo weltatane ñalawma wax dëgg yalla hande min mbawa haalde sah par ce que Sidy ɓurɗo andirede jibba Faty Sall ñalawma dal machallah garimi ko ɗo e Fouta meeɗa yiɗi ñalawma banni hen te omo jari ɗum wax dëgg yalla saabu omo yiiɗi miñirama makko omo yiiɗi mawrama makko omo yiiɗi yummorama makko minen famille o da minen belte jibba Faty min ñagotomo kanko andi ko yiiɗe ɓen makko yallah hokkum ɗum e dendagal juuɗe on jarama no mbeɗɗa Jamil Mbodj machallah hande holko tinɗa e hoorema hande holko tinɗa e nder ma ne garɗa ɗo hen jiiɗa haalpureɓe ne jooɗi hande ko nde holko tinɗa e hoorema ne garɗa ɗo jiiɗa haalpureɓe ne jooɗi fulɓe fullaɓe lamɗam safi kono haɗani holko tinɗa hande e nder ma an en tant que pular wallahi weltare tan han feewi dal Allah nder weltare nde haadi komin weltima han feewi machallah min jii cosaan amen min jii aada men jibba dal jibba Faty artiri foof dal oɗo cosaan culture Fouta wax dëgg yalla machallah min beltima han feewi yalla newɗo men naaten hen dal e bisimillahi rahmani rahim min jokten ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin inchallah tema woɗ inchallah jaam Allah e ma ya tan jaam a wettanama Allah jarama ha joni no mbimon ni ko noon wonirta inchallahu taala hande mon ji kono meeɗa yiide mon nan kono meeɗa nande kono noon ƴeew honkoɓe pawɗuɓe nanɗo henna machallah camaraman men Ifra Ba a salminama juurama machallah wa Nelewul TV hono mon ala wa Nelewul TV hono mon ala jarama Nelewul TV machallah jen dow wallahi Allah jarama
billahi Allah jarama ɓe sehilaɓe ha joni keddoɗe amen ha joni keddoɗe e Nelawol TV en tawi ɗo henne Ibrahima Ba machallah holno mbaɗaɗo yaade selli machallah yettere Allah hande Ibrahima en tant que Haalpulaar en tant que pullo baɗo no mbaɗa ni hande holko taɗa ɗo hen wonko sukaɓe fulɓe ne mbaɗi an holko tinɗa e nder ma holko tinɗa e hoore ma hande eyi alhamdulillah rabbil alamin min jetti Allah han fewi Abdoulaye Sy mbiyete Abdoulaye Sy min beltinima promoteur o minen ñagonoma Allah moƴƴere ɗum ɗo wona hunde wiyamde minen manque ɗum min cohli safo are amen quoi yo Allah rokkuma wawi ko wawi ko ha ɓuuri ɗum ɗo min beltima fewi wonko min tini ɓalla men hannde min beltima fewi ɓalla mi fone gat hannde machallah hande o lambaji men nden babiraɓe men nden hande ko kikiɗe mbaɗanno hono ni sukaɓe gaari mbayli ɗum ɗon batti ɗum lambaji jamma hande Djibba Fall Sall artiri lamba holno mawɓe mbaɗiɗon noon lamba ni hande holko tinɗa an nder ma hande barke rasul weltare tan ko wonno nden ɗum artira joni te ɗum tan sohla hannde aduna o needi joni n haɓni ko kon nder wonno needi min beltiman fewi bonne continuation Allah jarama ha joni eɗen gonde wa Nelawol TV wajiɓe zuuɓe yiiro yaro zuwi galle joom machallah on calminama on juurama moƴƴere mon Allah machallah baba hon jaam ñalli ñalle jaam Allah jarama on jarama e min komi sippirtenoɗo mi wayri yebde lambu no mbiyeɗa min Abdoulaye Diallo mbiyetemi ɗo Ndiayen Pendaw diwan o foof ne andimi min komi cippirtenoɗo ɗo mi liɓat kono mi wayri yebde lambu saabu lambaji ɗi mbaɗatno ko jamma min lambu jamma mi softani yebde ɗum min kono kala lambu waɗi ñalama ɗo woni foof min mbeɗa wawi yebde mbeɗa wawi yeɓoyde ɗum min ina jarnimi hunde foof kadi mbeɗa welto hen no fewi ka tudde weltare e ɗum ɗo woni culture men enen ko ɗum woni culture men joni noon ɗum ɗo soko artirama ɗo kay minen mami jaggu hen kaddi jaggugol kadi Allah jarama on jarama Allah jarama baba mbiruji nadde joni o ko Bamba Fall ko kañum e délégation mum naati joni leltama ɓe garga e dingiral ngal eɗen bismo Babou Fati Sall eɗen bismo Mama Diop eɗen bismo Mama Boubou eɗen bismo ɗo Mamadou Ndiaye eɗen bismo ɗo Jamil Mbodj eɗen bismo hen Ibou Ndiaye eɗen bismo hen Hamme Bal e Hamme Mama Bal eɗen bismo Aissat Mbodj eɗen bismo Sambe Dieng eɗen bismo ɗo Mama Guilo ko ancien mbir omon ɗo jooɗe nder dingiral ngal o ari yebde ko watte ko eɗen bismo hen eɗen bismo Mama Guilo eɗen bismo Samba Diallo eɗen bismo Djibi Yayo Sy e Djibi Thilay Sy eɗen bismo hen Ousmane Dieng e Abdoulaye Sy eɗen bismo ɓeɗo bandiraɓe fuɗɗiɓe nadde dingiral ngal eɗen mbiyaɓe kamɓe kala bisimilla par ce que wona maire ummaniɓe addiɓe ɗo ɗum noon en bismimi hen Hamad Gueye e Issa Dieng e Sambo Sow e Abou Ndiaye e Boubou Bal woni Mamoudou e Oumar Sow wondude e Babo Sow e dendagal bandiraɓe jogorɓe arde kono ɓeɗo ko noddaɓe en nooti en gari tawede ko watte ko onon noon sukaɓe mawɓe rewɓe worɓe e konngol gardiɗo golle ɗe Bouka Ndiaye e inde formateur o Djibi Fati Sall ko ɓeɗo mbi yon bismi e nder dingiral ngal sebo noddede saɗani ha poti noddede jaɓa notade ɗum noon eɗen bismo hen Abou Hamada Maymanel Ndiaye woni joom Ndiaye ene sambatulol welde ndem yoɗe gari ƴogoɓe le wuuro ngo laami ɗum ko joom Ousmane Ali taw suwa iwde e juuɗe makko taw wadde ɗum noon dendagal naɗɗa diwan o koye konngol joom Ousmane Ali e konngol joom Bouka Ndiaye e Abou Ndiaye e Ibou Ndiaye ɓe goni joomeɓe Ndiaye en
kamɓe bismi mon ɗo taw noon fiyat lambo ka ko Djiby Fady Sall lamtoro ko lamatoro to duyi ko Sall o yetta wadde eɗen mbiyamo bisimilla makko eɗen mbiyamo o addini men ɗo hunde hesere eɗen mbaɗatno lambuji eɗen mbaɗatno ñande kala lambo kono lambo oɗo heure kam fiyede ɗum ganduɗen lambo ko yaada minuit 1 heure jamma gonen e puɗɗade arde kono lambo takkusan yo wano wanno o yiɗi men andinde ko yen jaade zamanu est ce que Djiby Fady min mbiyamo o jarama Djiby Fady min mbiyamo yo anni makko yettu Djiby Fady min mbiyamo yo anni makko timmu Djiby min mbiyamo ko moƴƴo o sosi ɗum ɗo o nawani taw lobbudu o suwa nawde duyi o suwa nawde ñanga o yo addat ɗum ko ɗo e jayen nde wonno neɗɗo ina heewi abbade kosam mum sibo wonɗo ko wondiraɓe makko rewɓe gonɗo e jaa gorgilaɓe makko gonɗo e jayen wondiraɓe makko rewɓe gonɗo e jayen denɗiraɓe makko gonɗo e jayen go denɗiraɓe ɓiɓɓe yum makko goni ñanggo ɗum waɗi o edi addude ɗum ga neɗɗo sene jinggine ɓuurma yawde jinggande ko kosam ma wadde mi haalan noon ko tagi Djiby ina adda ɗum ga o addi ɗum koye kosam makko banggue yum makko e banggue ba makko e banggue ka kosam makko fof ko ga e jayen e ñanggo jeeya wadde ko ɗum waɗi o abbi o addi ga e denɗiraɓe makko e ɓiɓɓe yum makko en lamba ka ɗo c'est la première fois ene waɗe e oɗo nokku ko kawruɗen hen koko ngol ɗo wadde ɗum noon Djiby min mbiyamo yo Allah won balla min mbiyamo yo Allah nawru ɗum yeeso min gondi ɗo noon e communicateur traditionnel woni teŋello kañum ne ene yiiɗi ko watte ko ene yiiɗi ko yaate ko ene yiiɗi ko gollete ko kadi ne wawi gollete ko wadde teŋel amin mbima bisimilla nokku o minen noon ɗo min jeeya ɗo min koɗi kala garɗo labbude min mbima bisimilla ɗum noon teŋel bisimilla micro e yeeso ma teŋel e baba aji Allah jarama a weltanama machallah hono witani tan wallahi ko noon baba a jarama Allah jarama a weltanama rendudema dingiral walla rendudema kikiɗe kam ɗum ko weltare waɗande min sukaɓeɓe so Allah a bonnani hunde nde kadi a waylani no mbinoɗa a waɗi machallah wadde noon ko weltare Allah tan wondandema to amen ɗo inna ummade amen Dakar noon ha yettade amen hande Jayel Penda Aw ɗum fof ko weltare waɗande amen sibu ko ɗum min jahata jamma ñalom subaki kikiɗe ko ɗum kadi min peccata jammaji amen min jooɗo min miijo hen min ƴeewa munen holko min payi hen walla holto min mbayi hen sibu ko pular tan ɓendi min kadi ko ɗum min jahata saabu noon ko ɗum min muyni wadde arde ɗo en hande Fouta arde ɗo en hande e nder reedu Fouta jooɗade e nder reedu Fouta hande ene jangto walla ne haala pular ɗum ko weltade waddande min baba wadde baba hono ma ala min gari a yañni min wadde noon ko noon mi wi noon moƴƴere haade neɗɗo hokkude moƴƴere ya taw omo tami moƴƴere nde kono noon neɗɗo so hokkima bonnande kadi andu ko ɗum o tami ɗum o wawi hokkudema wadde baba ko moƴƴere tamɗa wadde a hokki min moƴƴere guila min garɗo faade hande a teddini min a mawni min a fawi min place amen kono hono mana ala baba a jarama kokke moon juuɗe meɗen bandiraɓe kokke juuɗe gulletade dow honomo ko ala ko ni tigui watte ko ɗum tigui wonno culture pular ko ɗum tigui enen haltoreɓe ɗum ganduɗen enen fulɓe fullaɓe lamɗam safi kono haɗani ko ɗum ganduɗen wadde noon jarama pular hono pular ala ko ni tigui pular ko ni watte ko ɗum yimɓe ganduno nden baba Djiby Fady Sall honomo ko ala hono waɗi wiide Djiby Fady Sall honomo ko ala Djiby Fady Sall tawi e nder sukaɓe ko gacci hanki sukaɓe culture mumen majji ɗumen hanki ko mawɓe gaccuno hanki on ko gaccuno ɗon hanki ko yooɗi ene yaaji ene yacci ene timmi ko ɗum minen min gacci min ndewe ko timmani ko yaajani yaccaki Djiby Fady Sall noon hande dari wi ko sukaɓe gaccuno mawɓe tawno nden ko ɗum o artirta o jeggita ko mawɓe gonno ko o artira ɗum e nder sukaɓe ɗum woni culture pular ɗum woni pulagu ko ni tigui pular wano pular ko jontaɗo pular ko ne tedduɗo pular ko neɗɗo mbawɗo wadde Djiby Fady Sall hande ko ɗum tawti en mi yonnani noon innama aada ko muyni ko ɗum o woƴƴata wadde ko ɗum o tawe e Ba Fady Sall ko danan e nder dananeɓe kono ko jontaɗo kadi e nder yonto mum ha joni kadi ko jontaɗo ɗo e Dakar to Duwe ha ɗo e Jayel Penda Aw ha hande ko jontaɗo machallah Allah jarama baba ko ni wayte ko ni tigui wawi wade kono kadi sehilam mabɓe deggodirɗaɓe foof amin calminaɓe amin juuroɓe amin mbiyaɓe jeltina on machallah
bandiraɓe sehilaɓe Djibba Farsal ari baba Djibba Farsal nadde dingiral ngal Djibba Farsal o ari baba ene wayno Djibba Farsal ari gorko mo duwe ari Djibba Farsal Aïcha Bamba Mbodj international promoteur national
wallahi jibba farsal honoma ala jibba farsal Allah jarama jarama jibba farsal le promoteur du peuple le promoteur Halpulaar le promoteur Pullo kono promoteur tuwe nani promoteur Ndiaye jibba farsal Allah jarama jarama ba farsal honoma ala ba farsal Allah jarama jarama a weltanama sal a weltanama wallahi ko ni wayat jibba farsal ko ni mbaɗa wadde jibba farsal ka danan jibba farsal ka jontaɗo jibba farsal ka neɗɗo mawɗo bamba fal bamba moƴ ko ni tigui wallahi ko ni watte ko ɗum ganduɗen pular men hanki ko ɗum ganduɗen e pulagu men hanki ko ni wonno pulagu men hanki kadi ko ɗum wonno ko ni tigui woni pulagu ko ɗum kadi woni pular Allah jarama teddi weli yoni wallahi mama bou baba dia mbay mama bou persek albarkol jarama koy wallahi ko ni tigui golle ɗe pewiti kay bonnani lambu wallahi ko teddugal bamba 5 minutes 7 minutes o jogui 7 minutes 7 minutes o bakkoye gas ayca nene yiade hirde bamba mboj lambaga 7 heures gasat bamba mboj ko 7 minutes joguiɗa pour mbawa bakkade ko noon baba bamba mo ene wayno fiyoɓe cotuɓe nan ɗo fiyoɓe cotuɓe aɓene ɗo lewotoɓe nan ɗo gari goto nan damal to yo ari o nat so bébé kankone o geewo o leewo fiyoɓe cotuɓe yoɓe gar fiyoɓe cotuɓe yoɓe nat eyyi fiyoɓe cotuɓe wiyeɓe kamɓe yoɓe nat ngoppe bamba moƴ bakko joguino 7 minutes o gasi dokkama bakko lagal barage ngabbeto bakko 7 minutes kokke bamba mboj o bakko 7 minutes makko tawi bamum salmini bamum ko ɓiɗɗo tawi bamum ko ɓiɗɗo tawi bamum kadi mum jibba farsal salmini bamum jibba farsal teddini bamum o tawi ko bammo ko wanno o tawi ko bammo ko acci o ƴettita ɗum wadde jibba farsal gacca ngalama ma jibba farsal ka neɗɗo tedduɗo machallah jibba mbiya sal mbiya sal mbiya sal mbiya sal mbiya sal mbiya sal jibba holgonɗo bamma ba farsal holgonɗo bamma ba farsal jibba holgonɗo bamma ba farsal a jarama sal jibba farsal jooɗo baba ɗum ne weli hande
aha ko Bamba Mbodj ɗakoto ɗo Bamba Mbodj poɓɓe kelle poɓɓe day bëri lay xam ngulle dani mon dow baba ko cewte waɗata ndene ko cewte waɗata cewti o cewti ayo poɓe Djibba Fatsal Allah jarama Djibi ko an attiri ɗum ɗo en hande wadde Djibi Allah jarama hono ma ala Djibi ka daragal e nder yontoma ka daragal e nder fasraɓe ma kono ka daragal kadi e nder guiƴiraɓe ma Djibi ko ni mbawɗa wadde hol bamma Fatsal machallah Ba Fatsal woni bamma wadde ko danan gon mbawɗa wonde o takkusan hande jombanima Djibi ko ni mbawɗa wadde Allah jarama Bamba Mbodj bandiraɓe haal pulareɓe culture pular nani kono noon pulagu nani ko ɗum mawɗum men hanki gaccuno ko ɗum mawɓe men hanki kadi ganduno ayo cewti ko ni tigi ko ɗum wonno pular bébé Omo
bakko bi yak sa staff ko ni de wonno lamba kala jiiɗo lamba anda lamba ko ñawdorle lamba kadi ko ni wano ko ɗum kadi wonno lamba men nden sa ari a weltoto Issa Niane Issa Niane to gonɗa arnoto ɗo hene Issa Niane Issa Niang eyyi Issa Niang aɗa sohla ɗo ya ar Issa Niang to mbaɗa wonde ya ar aɗa sohla ɗo hen Issa Niang ɗo to camara woni ɗo aɗa sohla ɗo hen Issa Niang aɗa sohla ɗo camara woni ɗo bandiraɓe julɓe tedduɓe bandiraɓe Haalpulaar kono bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimi e mbimami on calminama on juurama kono ɗum foof e teddugal ɗum fof kadi e nawde Pulaar yeeso kono ɗum ɗon fof kadi e yidde wurtinde Pulaar Djibba Fat Sall Allah jarama Djibba Fat Sall dañdema e nder fasraɓe mum dañdema kadi e nder leñol mum ɗum kam wona yaware dañdema kadi wona gaño timmi min tawi timmide par waɗi ɗum on nani mina zéro minute aji ma timmi on jataɓe min tawi timmi ko bébé ëmma bakkoto ɗo hen bébé ëmma lewotoɗo ko bébé ëmma lewotoɗo hen machallah on ji no bébé ëmma lewto ni ko noon bandiraɓe julɓe tedduɓe Allah jarama on jarama yo Allah nawru Pulaar yeeso walla Pulaar koko yeehi yeeso ha paari Djibba Fat Sall a salminama juurama Djibba Fat Sall honoma ala Djibba Fat Sall ɗum fof ko teddugal Djibba Fat Sall a tawi teddugal a waɗi kono a tawi kadi ko bamma ɗaccuno a tawi ko taniraɓe ma ɗaccuno a yonni a fewni ha fewi wadde Djibba Fat Sall Allah jarama Djibba Fat Sall yo Allah mawnine kono Djibba Fat Sall yo Allah nawru cukagu ma yeeso machallah yo Allah waɗe mawɗo malaɗo Djibba Fat Sall yo Allah junno balɗe moƴƴine battane Djibba Fat Sall honoma ala Djibba Fat Sall ka neɗɗo mawɗo Djibba Fat Sall ka neɗɗo tedduɗo Djibba Fat Sall ko ni tigui mbaɗa wade hol bamma Ba Fat Sall hol bamma danan mawɗo danan tedduɗo e dananeɓe gayen pendaw enen gandi holi on gonɗo Ba Fat Sall ko noon Dakar naɓe en gandi hol gonɗo Ba Fat Sall kono kadi ha joni duyenaɓe en gandi hol gonɗo Ba Fat Sall wadde Ba Fat Sall ko ni mbaɗa wade Ba Fat Sall ko ni mbaɗa wade ko ni tigui Djibba Fat Sall ko ni mbaɗa Djibba Fat Sall ka neɗɗo mawɗo wallahi ayca wallahi ko ni tigui non ɓe mbiyata fi daradu fi dëgg ɓe mbiyata wallahi ko noon tigui ɓe mbiyata ko fi daradu fi dëgg ko noon tigui ko ɗum wonno lamba neɗɗo fof e ko addi mbir foof e yaadi mum ko gaddi mbir foof e yaadi mum nde mayi ko noon tigui wallahi ko ɗum wonno lamba nden kadi ko ɗum yimɓe ganduno ko ɗum kadi mawɓe ganduno machallah ko ni tigui waɗi lamba ko ni tigui woni lamba ko ɗum woni lamba bandiraɓe wallahi ɗum weltanama ɗum ko weltare ɗum ko
drapeau o wadde ko noon golle ɗe mbayat paamon wonkoye yirti e ngala lumiére ko noon golle ɗe jarata cippati min mbima a jarama a waɗi koɓe mbaɗi a waɗi kadi koɓe mbaɗani jam jam baba teddi weeli ko ni teddungal weyta mbiya ɗon kal gaddu désordre mbimi mbiyaɗa mbirma kalis mum kuppama kal baɗɗo désordre kalis mbirma kuppama gacce désordre gabbuɗon dow ndejon dañon baraji bandiraɓe jafo ɗon ke ngella lebbeyka bandiraɓe ko woni ɗo ko promoteur Djiby Sall ko kanko addan men ka ɗo Kesupul ko en kewani yiide hayso keɗen nana walla eɗen toyno e ayawaji kono hewani artuɗo ene meɗen wadde Djiby min mbima Allah jarama kadi a jarama ene gaddanɗa men ka ɗo Kesa jaduko e samanu neɗɗo noon Djiby Faye a jarama Djiby Faye Sall a jarama Ndiaye a jarama Djiby Faye Sall Djibba Faty Sall kanko fiyan men ka ɗo lamba hannde caggal nde jumɗen tul teska foye balɗe jeegom e dingiral pilto Abdou Samba Ouma en taw koye Ndiayeno Samba Tulone gonɗen kono noon drapeau hombo totta ɗum ko ña harañɗo ko on totta drapeau o kanko waɗa drapeau hakkude Sélénder e Bébé Oumma kanko waɗi drapeau o ko kanko ari ɗo ko enɗam makko ari ɗo Djiby Ba Faty yo Allah nawnan en jaara yeeso ha daña ko ɓuuri ɗum ɗo ha mbaɗa comme no fonni Gaston Mbengue mbaɗa ko Allah ne wawi ɗum yo waɗani ɗum ko wona ɗum ko oɗo ña harañ ɗo tottaɗo drapeau ɗo jeeya ko ɓi Mody Niang e Fary Mata Diallo Niang ko kanko woni totta dariɓe ɗon hakkude ɓinguel makko e ɓiɓɓam makko e denɗigu enɗam makko ɓolam dari ɗon il kuufi drapeau o gam weltade e ko waɗa ko joni noon ene heddi seeɗa heddi ma ɓuuri mbiriɗi ƴokku si ƴokkima ɓe gayni noten patronage uji ɗi Saydou noon de Saydou Niang kono noon baba wondude baba mbimi hande oɗo yettete ko Ba Faty Sall e Mariame Niang Ba Faty Sall e Mariame Niang ɓe jettete sibu ko ɓen jibini Djiby Ba Faty Sall e Mariame Ndiaye Djiby Ba Faty Sall jibinma ko Mariame Ndiaye e Ba Faty Sall ko ni mbaɗa wode ko dawaton mbaɗa wode nder fasaraɓe ma kono kadi ko référence mbaɗa wonde e nder jeune Halpulaar walla jeune Pulaar hande a tawi ko mawɓe men ndiyam gaccuɗo ɗiggiɓe ɗum gaccuɗa ɗum e sukaɓe hande gaccuɓe ɗuppuɓe ko gonno ko jeeyi noti e ko gaccuɗo merci o jaram ɗum noon a parene drapeau drapeau heɓ jomumo heddi ko jokten en jokken Djiby Ba Faty jafoɗa kam ine laabi ɗiɗi mbeɗa cuumo hen kono wona wasde mandude kono ande Faty Gaye mbeɗa andi hono witeni Thillé Njeredi mbeɗa andi Mariame Ndiaye mbeɗa andi kay Ba Faty mbeɗa andi ɗum no fewi ɗum forani jumde inde premier combat wadde premier combat jukkone Sélénder Bébé Oumma sifle dogi Sélénder naaɗima bandiraɓe Bébé Oumma ruttima caggal bandiraɓe Bébé Oumma ruttima caggal bandiraɓe Bébé Oumma ruttima caggal Sélénder tawoyimo wallay ka gorko wallay ka gorko Sélénder wallay ka gorko ko kalnoɗa waɗi wallay ɗum woni cuusal bandiraɓe poɓe kelle mon dow Sélénder Bébé Oumma Bébé Oumma hakkunde Bébé Oumma Sélénder ɓe ñafodiri Bébé Oumma Sélénder la ilaha illallah ɓe ñafodiri Bébé Oumma Sélénder Sélénder diccima Bébé Oumma Sélénder laaɓani Bébé Oumma Sélénder ficci Bébé Oumma Sélénder ficci Bébé Oumma la ilaha illallah bandiraɓe ndeeƴe bandiraɓe jooɗɗe Sélénder ficci Bébé Oumma Sélénder werlima Bébé Oumma Sélénder diccima ko ni gora ko wano ko ɗum ɗo wonno lamba ko ni tigi lamba woyata eyyo hakkude Sélénder e Bébé Oumma machallah
bandiraɓe julɓe tedduɓe perte guite mon daron perte guite mon daron ndaare no feewi hoto maje ndaare no feewi hoto maje Djiba Fall Sall Allah jarama jarama Djiba Fall Sall ko an waɗi ni Djiba Fall Sall an waɗi ɗum ɗo baba holko kalɗa holko tinɗa e holko jiiɗa to ganduɗa ɗo holko tinɗa eyyo wallahi wallahi eyo hakkunde Sélénder e Bébé Omo machallah eyo bandiraɓe jottoɗe kala neɗɗo fof e jotta tawannoɗo neɗɗo fof e jotta tawannoɗo jottoɗe bandiraɓe jottoɗe place uji moon la ilaha illallah bandiraɓe sehilaɓe on jii koye tewguiɗo ko on jii hakkude Sélénder e Bébé Omo Sélénder suuti Bébé Omo ha reedu laaɓi o fi Bébé Omo e leydi ɗum ko enen jii ɗum on Allah holli en hande no Sélénder wawri Bébé Omo o hollimo wawre o hollimo kadi gorago machallah
omo yiɗi andinde men enen yimɓeɓe combat o eɓe cippirat e dow weltare enen fof watta dugu watta coow watta haare saabu ko waɗi mo wiide noon oɗo Oumar Sène kamɓe gaddi ɗum boy goɗɗo Mamadou Ba addi ɗum o eɓe cippiri wuuro mabɓe drapeau o liɓi on kono haɗani seɓe kawri eɓe pijata eɓe jalata so addi neɗɗo o addi neɗɗo yeɓe ƴeew neɓe mbadini eɓe jiiɗa haare eɓe jiiɗa coow kanke Mamadou ne mbadini yo golle ɗe fof mbay noon yallah won balla on jarama yeɓe cippiru yo so gasi Allah jarama on jarama hoore nde eyyi bisimilla mbir goɗɗo Bamba Mbocciwar Bamba Mbocciwar Bamba Mbocc Bamba Mbocc hot Bamba Mbocc woni dokke Bamba Mbocc ar yo ar Bamba Mbocc yo ar Bamba Mbocc yo ar bien bandiraɓe sehilaɓe eɗen jetta Allah eɗen jetta formateur Djiby Baba Fady Sall kañum e dendagal ɓe wallodirata e ɗeɗo golle ñalande o noon wela ndema yoɗo gari ɗo goɓe Djiby ndo leydi ndi ko leydi joom Ousmane Ali stade o stade Bintou Arda Samba Oumou Hani hande noon jeegom ne jiɗɗen taski won sappe jeegom taski Djiby Baba Fady Sall kanko waɗa men ɗo kaɗo lamba cosan lamba hanki lamba hande yon yaade zamanu min duwanma yo yaru yeeso yo Allah nawrum yeeso Bamba Mbocc e Oumar Sène Thiangay Bamba Koma Mbal Oumar Sène Thiangay drapeau noon hakkude moon lelta ƴukko ɗon Djiby amin duwanma ha yo lamtor jigir jaɓde lambo ani hede galle mum waɗi mboɗere pella men Djiby pella siɓe sabbere awdi baban tagataɓe so ladde natama kay yuman ñagotoɓe sa ndesa natama aɗa wiye Samba Sala ha tikka tuubine jangge nimtine tuubiyel tofsel baban tubaji mawɗi jigir jaɓde lampo andi hirande galle bamum walata ka ɓi Baba Fady ka ɓi Mariame Ndiaye ka ɓi Apollo ka ñanga naje ka pendaw naje ka Ndiayen naje ka Duy naje ka Dimar naje ka Tuli Dimar naje emin duwanma yo yaaru yeeso yo Allah won ballo yo Allah won ballo merci tengella o kikiɗe hande ko weltare to hande o kikiɗe combat o sifra sappo e jeegom tas combat o sifra kasi la ilaha illallah Baba Mbocc e Djiby Baba Fady Sall combat o sifra kasi fekkere ne Djiby Baba Fady Sall e Bamba Mbocc Oumar Sène
tedduɓe Allah jarama on jarama hande ko weltare pular hande ko culture pular hande ko ɓamtare pular hande e 16 e lewru taski machallah Djibba Fat Sall gorko mo duwe Djibba Fat Sall gorko mo Ndiayel Pendaw hande kanko darni ɗo hen ko ganduɗa ɗum koko foti dartede ɗum ko foti ƴewetede ɗum ko foti iggitede wadde Djibba Fat Sall hono ma ala Allah jarama a jarama kono Djibba Fat Sall a wawa wasde wade ni holkono bamma Ba Fat Sall holkono nenoma mbiye Ndiaye mo konno wadde Djibba Fat Sall ana wawa wasde fadde ni machallah Allah jarama jarama a tawi ko mawɓe nden mbaɗanno ko mawɓe nden mbaɗanno wonno ko yooɗi wonno ko teddi wonno ko fayi dow machallah Eumeu Sène Allah jarama jarama min garino wuuro ma kalɗa haala e keɗɗe mbimi bandiraɓe julɓe tedduɓe min gumminomo ɗo min jeehi ha to Eumeu Sène min tawimo less maayo omo waɗa golle entraînement ko neɗɗo yontirto e nder doole mum kalɗa haala ka kalɗa ko hande noon min jiiɗi haala ka wonti gonga neɗɗo noon so konngol mum nande ko waɗi ko wiyata ɗum woni gonga an hande holko tinɗa e hoore ma an Eumeu Sène on wa haalde gonɗo wa haalde wallahi wa hande o ko liggi ko heƴande dow boyo o ko liggi jemme ñalawma entraînement min gaccita min dokta o ko liggi ko heƴande dow mo o wawa haaldena ɗumno ko ges on jarama beltinama Eumeu Sène hande saɗa namditono holmo kokkuɗa victoire o holon wonata victoire o cangay fof dokkimo cangay fof hatten mawɓeɗo joni Eumeu han holko woni promesse ma ete holto kuccuɗa hol kadi mbir mo pawɗa guite yitere ma hande waxal wallahi argay bamba daro darade mi salmini kala keddiɗo oɗo boy Mamadou Ba so hawrani ko oɗo siprata kala ko mbawimi guila e ñaguno Allah hay tindinore mi tindinama saabu ko boy mum o saabu o won gara makko te o ala ɗumin dewdan hay 5 waɗi ko lambu min ummi guiltanga jeyimi ha arrivele waɗi arbitre combat o ko miñam so o siprams o haalni kam tan ko poti ko wadde mo waɗata te min mbino moon ko mbe sikki ɗum woodi o min tippiri hande minen jaada minen pijji minen jalta a faami boyam goto jon bone makko nedi boyo nani ko mbim o sa bone mum nedi enen fof jiidude wuuro ko min réglata probléme ma par ce que sa waɗi moon ko min mbaɗɗa wona ɓeɗo ɗiɗi kamɓe jiidi yimɓe kam jiidi ba min oɗo min mbaɗi komin mbaɗatno goto hen mabɓe fof hande kañum ɗo kala keddiɗo kaali assalamu aleykum salni goto fof indemo yettode mum quoi mais yo fandin machallah kadi weltama no fewi quoi mais sippiri waɗata hen ko libde e liɓede niiɗo ɗum wonata hen sinno sagami hatto ko gaddumi komi yiiɗa numtude hondani quoi kono yo Allah ɓeydu sutura surade ya fandin ya barka Mouhamadou sallallahu alaihi wasallam référence uji père référence yo walla ko nandi hen ɓeɗe gandi mina séeruji mabɓe ɗi min adi ɗumen lamba kono kamɓe wona kamɓe adi yodde hakkude mabɓe adi yodde ko hakkude Diya e Mamadou Ba ɗum tan adi yodde kadi mami haalanma onon moƴƴinidi ayi neɗɗo no yoɓe neɗɗo no liɓe tawa yoɗani neɗɗo no liɓa tawa yoɗani an a liɓi aɗa yooɗe ko liɓɗa ko an a liɓama aɗa yooɗe ko liɓaɗa ko hay probléme goto ala hen eyyi ko noon rek saw sama gaay no hetto ko mataw ko Allah rokkuma ko mais ɗum tan mbawɗa ettude quoi wona ɗum jiɗannomi moon kadi mi itti confiance to hetto ko mataw ko noon rek oɗon jarlo kadi oɗon jaafo hen few kono Allah kadi yo fandin ɗum ya barka Mouhamadou sallallahu alaihi wasallam machallah ko noon jarama ayjo bamba mbooj Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh julɓe tedduɓe jondiraɓe halpореɓe on jarama on calminama kadi kala to ɓinguel bani adam woni e dundu baba adam he wiyama salminama juurama moƴƴere Allah e moon machallah oɗon yeɓiyankoɓe Nelawol TV a dewle Sénégal e caggal leydi foof Allah jarama on jarama jonɗo hande noon ko weltare kikiɗe hande o e 16 e lewru taski machallah gorko mo duwe gorko kadi mo Ndiayel Pendaw en wiye Djibba Fat Sall hande darani ɗo hunde ganduɗa ko hunde majjunode e nder Pular ko hunde nde ganduɗa ko mawɓe men nden mbaɗanno ko hunde nde ganduɗa ko mawɓe men hen nden guranno
majjuno hande o ƴiggiti ɗum o artiri ɗum e nder sukaɓe pular wadde jibba hande Faty Sall hande kikiɗan ɗo holno waɗema hande an e génération ma. alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah joomam mi yetti jignaɓam ayi guila darima ha joni wandiraɓam foof ala jooɗiɗo te alhamdulillah rabbil alamin journée o waɗi réussir han feewi mbeɗa yetta Allah noon han feewi mbeɗa yetta dendagal suka pendaw naɓe foof e jayen naɓe foof mbeɗa yettaɓe han feewi saabu kam foof eɓe jaggui hen mbe yetto joom kadi han feewi te jaggui e journée o ha yaaru yeeso an e Tenggala alhamdulillah rabbil alamin weltanimama han feewi e Ifra Ba onon foof mbeɗa weltanimon mais machallah journée o handi waɗi fayida weltimen noon han feewi mbeɗa yetta Allah mbe yetta han feewi Moudel Bandji Gadji o jaggui journée o welni ɗum ha weeli kanke koreji makko ɗum ko yettere Allah sa ummima yimɓe ummo ɗum weeɓani ummuɗa jignama ummo ɗum weeɓani kono ɗum mbeɗa yetta Allah han feewi mbeɗa yetta Allah han feewi mbeɗa yetta jignaɓam ɗum noon ko yettere Allah tan komi beltiɗo noon han wawa haalde mi beltiɗo han wawa haalde. jibba Faty Sall hande a darni kikiɗe nder kikiɗaji he a darni kikiɗe mo ganduɗa sikkano ko e kikiɗaji he kikiɗo daranoɗamo nde holko nanɗa hen e kadi est ce que aɗa jogino kulol e kikiɗe mo daranta hande o. aɗa andi haaloɓe ko haaloɓe tan kono sa dañi duwaw jignaɓe a hulta si wandiraɓe ma ndewi caggal ma a hulta si wandiraɓe ma ndewi caggal ma a hulta ɗum ko yettere Allah han feewi muusin noon yimɓe fof mbino wawa wonde kono alhamdulillah waɗi te kadi mi suwa parde holko heddinima heddini kam lambam jumo jum donde ma sénateur inchallahu rabbi wural Machali inchallahu rabbi komi jiɗi fiide lambu jum te kadi mi yaadate Issa Niang en Bouka Ndiaye en Mamadou Ndiaye en ɓen min jadata min pay jum te inchallahu rabbi somi ummima jun mi yaa Duuy te ko Duuy kadi somi yaa toon jamke wuuram mi tawoy wuuram te ɗum ko weltare han feewi yappadam mbeɗen ara inchallah wadde jum donde ma sénateur o paade jibba Faty Sall nana ara e moon kono noon kadi neɗɗo to jibina ɗo to muni ɗo e to laddi ɗo so waɗi ɗon o waɗi so waɗani ɗon kadi on foti wadde ɗon wadde jibba Faty Sall wi so ummima jum o fayi ko to Duuye to jibina ɗo to muni ɗo e to mawni ɗo wadde wa Duuye paade jibba Faty Sall nana ara e dow moon yana e dow moon joni noon jibba Faty Sall hol fof ko mbawɗa wiide hande e odesaji rewɓe maɓe mballuma ha cusɗa. ɗum ko yettere Allah han feewi saabu sa yi ɓeɗo yeeti hakkude tan denɗiraɗo e mawniraɗo e miñiraɗo tan gonɗo sa yi somi yeccitima caggal am hulta haydara saabu denɗiraɓam tan e miñiraɓam e taniraɓam tan gonɗo sa yi ɓeɗo yeeti ɓe yontaɓe sa yi ɗumen aɗa andi ɓeɗo minen jiidi leñol gotol ɗum waɗi mbiɗa welti noon han feewi mbeɗa yetta Ndiayen Penda o mbeɗa yettaɓe han feewi saabu kam foof eɓe jaggui hen han feewi Issa Niang jaggui hen han feewi Ibou Ndiaye jaggui hen han feewi Mamadou Ndiaye ko noon e dendagal kel mom limtani andu komi juum tan kono alhamdulillah mi yiiɓe kam foof goto foof mi yi darde mum mbeɗa welti han feewi mi wawa hay haalde billahi wallahi mbeɗa welti vraiment mbeɗa yetta kadi joom mbeɗa yetta joom han feewi saabu onon foof takkam andude moon ko joom miiraɗo moƴƴo joom miiraɗo moƴƴo te kadi joom miñiraɗo moƴƴo sa faami ɗum waɗi o liggi ɗum ɗo foof Ibou Ndiaye ko taniraɗo kawraɗo anani te acci hajuji mum foof somin gona yaade télé mi yurmanmo sa saabu ko mawɗo omona yaade yam kala ko jiiɗimi yaade omona yaha kono ɗum ko yettere Allah te inchallahu rabbi mi suwa parde min e makko ha jum min e makko ha Duuy inchallahu rabbi min e makko ha arène national inchallahu rabbi te inchallah mbeɗen ara yo Allah timmitin ɗum jibba Faty Sall nana ara yiyande makko walla yitere makko toɓɓi ko arène national te kala ko yitere innama aade toɓɓi ma Allah wallit ɗum hen so tawi koko moƴƴi so tawi koko boni inchallahu taala sibo Allah ko nunɗuɗo Allah kadi kala ko innama aade yiiɗi guila subhanahu mum mo wallit ɗum hen joni noon jibba Faty Sall holko mbiyata dendagal arɓe ɗo tawtoraɓe oɗo kikiɗe hande. ɗum mbimam mbeɗa welti han feewi hakkude kawraɗo tan e denɗiraɗo e miñiraɗo e mawniraɗo e gorgolaɗo ɗum waɗi garimi nde ɗo e Ndiayen Penda o mi yewaka saabu nenam ɗo jeeya tawi ɗo denɗiraɓam tawi ɗo yeeti waɗiraɓam kono alhamdulillah yettere Allah han feewi ɗo hedduyi fof gotum e am saabu hoɗo yayma jeeya ɗon jeeyaɗa hoɗo bamma jeeya ɗon jeeyaɗa
surtout noon gorgolam ɗo jeeya won Amna Sall kono ko ɗo jeeya hen o jeeya kono komi jeeya hennaji Ibou Ndiaye oɗo mi jiita oɗo ɗo tanam kono ko banggal babam wona ko kawam kono ko banggal yayam wona kono ɗon yettere Allah so tawi ote so joom suudu makko nani hen kono ko joom suudam min e hooram kono ɗum yettere Allah han feewi mbeɗa yetta noon sukaɓe Ndiaye en pendana foof kala mi limta tan juuma mais kam foof emi jaggue jour organisation kam foof emi jaggue organisation kam foof mbeɗa yettaɓe han feewi Allah jarama Djiba Fat Sall yettode godini Allah e jomiraɗo joom bawɗo o en yetti Allah en juule Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam sikki ala hande ko weltare sikki ala hande ko pular wuuri ɗo hande ko pular hande hiiri ɗo henna hande kadi ko lamba pular wurti ɗo henna pular men hanki ko ni lamba wayanno fuɗɗito ko law gasa law kono sukaɓe men hande gaari ƴetti lamba nawi ɗum 23 heures 3 heures du matin 4 heures du matin Djiba Fat Sall yi ɗum ɗon andi ɗum ɗon mawɓe mbawata tawtorede mawɓe mbawata yebde wadde o ƴeggitoyi ko mawɓe gurno hanki o andi ko ɗum woni gonga ko ɗum woni culture kadi ko ɗum woni ko yuuɗi ko ɗum woni kadi ko yimɓe mbawi farodade ko wadde Djiba Fat Sall jettode godini Allah kono jettode godinima ko noon Djiba Fat Sall wawa wasde ko ni mbawɗa wadde mo woni bamma Ba Fat Sall machallah danan e nder dananeɓe danan nder Dakar danan nder Doué kono danan e nder Ndiaye Penda o weltinimam félicitation e joni yawnoma kono alhamdulillah yettere Allah han feewi yettere Allah han feewi joni Djiba Fat Sall sele nder min jeehi galle makko min jeehi galle mabɓe min mbaɗimo namdal min namdimo hande ko mbawa honno yardo ɗum ko mbawa hondo wano e makko o haalino haala makko o bakkino hoore makko kono hande o nde ari ɗo hen waɗi ko waɗi ko min gandi wadde ko haalno ko e ko waɗi ko ko gotum hande sele nder holko tinɗa e hoore ma eyi o tan winami o min waw ɗum e o ala fof noon ko wiyanim ala fof ko wiyanim hay ƴettade ƴettimi mi ƴewan ɗum noon min ƴewnom tan ko addim ko noon mi heeɓi ɗum wadde noon mbiyam ɗum alhamdulillahi rabbil alamin mbe yetta noon nenam e babam e waɗuɓeɓe entraînement won tijjani oɗo e jajof on waɗama ziare onon foof e joni sele nder holko mbawɗa wiide hande e génération ma ɓe puɗɗa doole e heɗɓe mo dew e heɗɓe mo less hande holto yitere ma toɓɓi yiteram toɓɓi taw ko hottoon hen e banggue battal mbiruji e ban battal mbiruji hande pour namtomo min de hande o instant ni mbi yiiɗi Boy Djiné won gonga bon eyyi Boy Djiné Boy Djiné sohli ɗum wadde Djiba Fat Sall anani mi nani Boy Djiné Dado eyyi ɗum yettere Allah kadi ɓaari ken yahoɓe duuyi inchallah so mbeɗa yaa duuyi jaaden fiyanma Boy Djiné e sele nder inchallahu rabbi saabu ménagére ma inchallah momin jewtu ko mbawa daro siko Allah jaaɓi inchallah so Allah lamɗo jaaɓi yo Allah hokken tawtorede inchallahu taala to Doué inchallah joni noon baba gara seeɗa gara yeeso annene so Allah no mbinomi nane ni ko noon woori sibo weltare wodane ko minen ɓeɗo sukaɓeɓe hande tawtoraɓe hande ma sibo hanke ma yooɗi kono ko hande ma faɗɗi sibo innama aade kala ko wuure gurdam makko woni jondam kono so mawni ko nden ɓurata yodde nde wonno ko teddungal dasatake noon rondete kene daase taƴe coddulli wakke taƴe balaɓe ɗum ko hootene waɗa ɗum rondade to ko teddungal baba Allah jarama Allah hokki min tawtere hande holko mbaɗa wiide oɗo kikiɗe merci Teŋel a jarama ko adi foof min jetti Allah min jetti sababu nde wonno kulle so in lahu sababu hunde fof ko jiiɗa e aduna ma waɗa sababu saɗa yetta Allah noon a yettata sababu min jettata ko Djiby Baba Fat Sall baɗo oɗo lamba hande addi ka ɗo lamba wurtinde oko mayano kono dartini ɗum andini yimɓe ko nanate ko e nder jogli aduna ɗi fof ene wawi ɗo wonde fuutankoɓe mbaɗa ɗum taw no feewi o holli men ɗum e oɗo kikiɗo hande wadde Djiby Baba Fat min mbima yo Allah won ballo ko ganduɗa ko ene hesɗi e ɗo e nokku kono hesɗani e guite yimɓe kono noon addude nde ɗum wonko saɗi ko ganduɗa ko min ñaaguimo dañi goho yo dañ ɗiɗi yo dañ tati yo daña nayyi te ko ganduɗa nde kadi nomɗa ko sukaɓe jeeyaɓe ɗo a numani kadi ɓe jeeyaka ɗo ɗum fof koye ballal nokku o jeeya par ce que dañete ko hen ɓe dañat ɗum a holliɓe kadi ko yiite ko e nder laddeji ɗi fof ene wawi ɗo dañe ɗum noon jokli gonɗi aduna ɗi jokli joyyi ɗi kamɓe kala ene jettiɓe jogorɓe yiyoyde ɗum e jogorɓe heɗade ɗum kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen mbiyaɓe kalifa mabɓe Allah Djiby Baba Fat Sall yo Allah ɓeydu mbawko en duwnima kadi ɗiɗo mbiruji pottuɗi hande mbaɗi combat ji joɗɗi ina addana
hunde yiyede no fewiri saabu kala ko ñamtina tawata koko yooɗi ɗum noon Djiby Fady an e Djiby Baba Fady Sall aɗa ya an e dendagal bandiraɓe ma o wi ko ɗo jeeyaɗa ka ñangonaje ka pendawnaje ka jayenaje ka duynaje fof fote ma wadde ɗum noon min mbima bisimilla nokku ma kono noon a jingui saabu jinggoruɗa ko edade addude ɗum e kosam ma neɗɗo noon ene heewi kalde jogui fayre fayata koto kosam mum kosam maɗam jaɓɓimom joɗini denɗiraɓe ma ɓe ɓiɓɓe yumma en wonɓe ɗo ɓe jaɓɓimo ɓe ballimo dendagal sukaɓe tawɗa ɗo ɓe jaggui hen min jii eɓe jaggui hen saabu ñande kala amen mbadda lambuji wadde min mbiyata ɓe jarama eɓe mbaɗi no foti wade e mbawno wiide a jeeyaka ɗo a hoɗani ɗo ɓe calo jaggude hen kono ɓe jaaɓi jaggude hen e wadde ɗum foti wade ni yo Allah won balla min mbiyaɓe Allah jarama en jarama yo Allah hokku en tawede o saaha mbuuri tawede en ɓeydi usaki teŋella jarama. Baba mi tamdoma seeɗa holko mbawɗa wiide hande e chaine men gummiɗo Dakar ene wiye Nelawol TV Nelawol TV ɓendu ɗum tan ko pular te ko pular tan dogata ko pular kadi yahata ko pular tan kadi liggonto wiyete ko Nelawol TV holko mbaɗa wiide ɓe sukaɓe. wadde ɗum noon a jarama Nelawol TV ɗum ko wolof kono no wawi wiide komo ɗanaki e TV ɗanaki ha weeti TV ɗum no pular no wawi noon wiide wadde min ñagoto ko yo Allah nawro yeeso par ce que téléji ɗi fof nanete woɗi hen ɗe jottotako ga so tamin dañi télé en nane en arano yetto ga ene ƴettaɗa men ɗeɗo golle min mbatta ɗum yebde ɗum noon Nelawol TV yo Allah findinmo ha minen foof min mbawa fawde hen guita men Allah ne wawi ɗum yo waɗa men ɗum bisimilla merci teŋel. Allah jarama jarama baba poɓɓanemo Oumou Sène Thiangay amin jogdema haala mollo amin jogino dadde par Oumou Sène Thiangay o drapeau Oumou Sène Thiangay o drapeau Oumou Sène Thiangay o grand bandiraɓe julɓe tedduɓe wadde o woni drapeau Oumou Sène Thiangay e Bamba Mbodj machallah Allah waɗi moƴƴere noon Oumou Sène Thiangay liiɓi limgal ngal ala hay gode fayore machallah Djiby Fady Sall holko mbiɗa hen. alhamdulillah rabbil alamin comme mbawni wi tan mbeɗa yetti Allah joomam mbeɗa yetti ménagére ma won Moussa Mbarodi saabu ko mbaɗi fof min e mak hay nokku min ceetante kala ko wino kam o waɗi o fewni ha feewi Oumou Sène Thiangay mbinumami ni an won capitaine lambo a holliri ɗum te machallah ñaguima Allah oɗo drapeau woto won oɗo drapeau won dernier drapeau ma te wonko mbinɗa ham a waɗi mbiɗa ham oɗo mbalna so liɓimama a accata lambu kono a accata lambu saabu min e ma ha inchallahu rabbi min e ma ha inchallah ha mbiya kam jimi natti wawde supérieur siko Allah jaaɓi tawi mbiɗa wuuro mbeɗa selli mi salminimama noon mi juurimama imam félicitation. Djiby salmitimama minen wonɓe ɗo fof hay goto wawa yobdema par ce que jiiɗa ko wadde jiiɗa ko feññini koko majji ha ko majjino ha maya jiiɗa ko ummini ɗum ha wurta yimɓe fof gande goto fof yiyen hoore mum te ma Allah waɗi ɗum inchallah te kadi wonko haqqille o yimɓe fof gandi ɗum ka cukalel kono haqqille mawɗo joguiɗa mais ma Allah newni inchallah ha ya gandanɗa hoore ma haal pular sikano tawma yetto ɗo inchallahu rabbi wadde inchallahu taala bandiraɓe julɓe tedduɓe Moussa Mbarodi baragal barode min aɗa andi min kam ko inde ma nananomi mananomi pular tan yimɓe ne mbiya Moussa Mbarodi baragal barode noon wiyeteno eyyi bandiraɓe julɓe tedduɓe alhamdulillah rabbil alamin hono no mbiyeten ni ñande fotene ko noon ha joni kadi ko weltare ɗo Jayel Penda Aw machallah Moussa Mbarodi baragal barode mo nanano inde makko hande yimo guite labdi nayyi machallahu taala Moussa Mbarodi assalamu aleykum ma. assalamu aleykum salmini goto fof innum e yettode mum e reedi fof mi salmini Djiby par ce que ko jaɓɓal o yeɓɓgal ina fof eɗen gandi kala ɗo jaɓɓal ko yeeso tan fayi sabu so tawi woni a felliti aɗa wiya aɗa ummin ko majjuno ɗum Allah tawtet tan kadi oɗo ammo ko min jogui ɗum kono mbeɗa andi combat makko mbo noma meeɗa hen jogade hen sikkatare wonno mbeɗa andi o ala arriére te mbeɗa ñaagui kadi ko woni koye dow mum kadi yo Allah wallum kadi ya yeeso kadi mbeɗa ñaagui kadi guera Djiby kadi ko yahata koye dow mum kadi yo Allah waɗ kadi dañi sukka koye nawɗum kadi yeeso par ce que ɓamtude pular ɗum ko hunde tiɗde neɗɗo fof foti hen jaggude kala neɗɗo ne foti hen jaggude par ce que ko woni ko dow mum joni inen fof eɗen gandi lambu oɗo heure nde lambu tawno basuji o haɓɓede oɗo heure tawno basuji kaɓaka wadde so yi joni kota tawa hirani moon ne suwa ɓuɓde ɗum wayri dañede lambu wadde min beltima Djiby yo après juutu wadde noon Moussa Mbarodi baragal barode a tawama hanki a sippirama no poɗɗa sippirede ni indema yeehi to mbadima yettaki walla to jimme ma yettaki hande ɗum ɗon holno wawi wadde ma e an carriére ma.
eyyi min lambu hannde min lambu wawa kam woɗɗirde wonno fiji heen ɓeeɗo ɓuura men ko jogade chance jobdel kewɗo kalis kono koye mbaɗi koye lambu ɓe mbaɗani ɗum minen noon min joɓama ujunere temedde joyyi ujunere temedde joyyi ujunaji ɗiɗi kono koye mbaɗi koye lambu ɓe mbaɗani ɗum kono ha joni minen jaggi hen kala lambu mbaɗi min jiɗi tan tawtorede wonno gonka men en heddi hen ha joni wadde minen ñaagui tan gonɗe ko dow mum inen fof yo Allah wallu men yaara yeeso enen fof kadi jaggen hen sin jaggi hen tan ko yiɗi ko wonde wonata Allah jarama jarama min mboɗo jogui ñoore ɗo ɓerdam ɗo walla mboɗo jogui ñoore ɗo haqqillam ɗo hande ɗo tawmi ɗo hande Fouta to tawmi hande mbiruji Fouta kamɓe foof sukaɓeɓe goto foof notiri ko inde seɓɓe wonɓe Dakar onon mawɓe ancien gloire uji Pulaar ɓe holno ɗum waɗata toon onon holno ɗum waɗata toon e nder ɓerde mon somi ɗum ene ŋacca mon e ɓerde mon walla min oɗum muusi kam seeɗa saabu oɗo ganaji domin kaldi nde o wima o yiɗi ko lambu cosaan ɗum tagi ammo oɗo o waɗan o hande o waɗi gembe yo ndaal hande o waɗi ɗum mbimomi joom lambu kañum ko affaire gemben bullaji en carte sohlani ko abbe Pulaar ɗum namni ɗum waɗi mi yiiɗo hunde ganduɗa muusima ala ko mbawi men tan kono noon mbaɗe feere enen ballodiren guitten ɗum gabbuɗen he ko jeyɗen ko gabbuɗen he ko jeyɗen ko par ce que affaire gemben ga e bullaji en huɓɓude ga eten sondilaji en ɗum ko gueɗe jolfuɗi sino gadda neɗɗo kasna lelda ɗum enen mi cippirama hamin teriti min jiyani lambu wadde noon mbaɗe feere gabbuɗen he ko Djiby wi ko ɗum woni nafata men ko enen en jiiyan koye men kamɓene eɓe jii koye mabɓe min ko ɗum woni gandim ko hen kono wiide nden abbo affaire jolfuɓe hay sens ala hen tinɗon ballodiren hen enen sukaɓeɓe hay sens ala hen ɗeɗo bullaji en kuɓɓorɗen min oɗo komin kaldi ko combat ko ƴetta koye joni il faut mi ñalawma min kaldan téléphone kono kalɗo min kaldi o wiyam gara Moussa lambu o ke jungguma woni mbeɗa yiiɗi lambu o jagga hen mbimam jaggi hen kadi jaggol te kala ko mbinomi affaire cosaan sanam ronku ma waɗ ɗum jiɗimi ko ndaal jiɗimi ko bakka jiɗimi ko jembe ɗum min mbaɗanno kono ko affaire butel minen min cippirama hay goto yomin kaɓɗo hol boom kono ko mawɗum ala fof ko min mbaɗani hen wadde ko ballodiren gabbuɗen ko jeyɗen ko mbasen yaade ko jeeyan ko ɗum nafata men Allah jarama on jarama alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe julɓe tedduɓe vraiment en nani ko barogal Borodi wi ko Moussa Borodi Allah jarama wadde enen sukaɓe ƴuggiten ko mawɓe men ɗaccuno hanki sibo Pulaar ene yonno Pulaar ene yeɓeteno Pulaar so yaɓɓino yaɓɓiti par ce que mum darat ɗum anda o ko Pulaar anda oɗo to iwi anda kadi ummi koɗo foto iwde ɗo sibo Pulaar koko teddi Pulaar koko mawni mais Pulaar ko hunde nde ganduɗa carrément ala fof ko ɓuuri yodde Pulaar ala fof koɗo ɓuuri teddude culture Pulaar wadde enen sukaɓeɓe ɗoftoɗen mawɓe ɓaɗoɗen mawɓe ganden mawɓe ko guuri hanki ko ɗum woni gonga koɓe guuri hanki ko kadi ko ɗum woni mbadi jondi wadde enen sukaɓeɓe ko tawɗen ko mbaɗen ɗum ɗon mbasen oppude ko mawɓe ɗacci ɗo ko tawto yen ken ganda walla tawto yen ken ko ganda carrément ken tawtere woɗɓe ɗum sen lankama hen en pota mettinde si ɓe mbi mo ñifi foyre mum tawa foyre janande sa lankama a fota mettinde wadde enen jogui foyre timmude enen jogui kadi foyre huɓɓunde te ñifata ha ila yomat abad ñifata ha bada wadde enen sukaɓe nanguen foyre nde ɗon ƴetten doccete mbaɗen hen ha huɓɓa ha ɓeydo fade dow ruppito ɗum woni kisal men ɗum woni ngaalu men ko ɗum kadi nawrani yeeso assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Nelawol TV Allah jarama on jarama adem inchallah